En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men a goni ene wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala, jambal ɗon rendoji meɗen. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feña windere, fe jayɓatake bindaɗo mobare 3 juko hitande 2021. Ɓatake men fate carika gonka men. Ɗo yeeso haalirde he musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Gorko mon Ndulumaji Dembe, Ndulumaji Funeɓe, Wudduru ha Tiggere kala. To karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luk Seyba Gorgol. Ne tawe lappol palol dande maayo bangge rewo. Segene belɗo, ñuuña ñaaña weltina fittandu, mawɗo men Sada Ba, gorko mo Kanel. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, en kaali hanki e buuɗal men yurmede, leydi ndi ɓuuɓi. Kammu o jippi, duule ɓesɗe taari, baade, diƴƴe kewɗe jippima e leydi. Leydi ndi suuɗo ha yooɗa, gottuli daabeji kala keewa. Ɗon woni ɗo fulɓe mbiyata ndungu juumel ala gaño. Jiɗɗen haalde hannde, musidɓe tedduɓe, ɗen nganndi kotki men ɓeydima yaaj. Hanki mawɓe men cuɓorno hodde koye nokkuji ɗi tuɗata ndiyam, tawno hanki ɓe jogino ko kuɓeje ɓakke e tibaji. Ɓe ƴeewa nokku ɓurɗo towde seeɗa, taw ngannduɗaa ɗo watta beeli, watta caalli, so warango ari tampintaɓe, ɓe koɗa ɗon. Hakkunde jeeri e waalo, ɓe ndema jeeri, so waalo ari, ɓe jabba, ɓe dutto kadi ɓe kottoya waalo. So yi han ndungu ari kadi, ɓe paye jeeri, ni ɓe ngoruno. Kono kala hen ɗe ɓe koɗi, hewani tampinde ɓe. Jamanu o ene yaha, kewendi ne ara. Ha ngannduɗaa ɗin galleji ɓitti. En natti hejjude hen, dañe ngari, ɗannule ngari, haqqillaji kesi ngari. Goto kala watti yaade mahoya to bamum walla to mamum remanno. Taw kadi ngana ɗon ne waɗano dorumaji walla nokkuji tuɗirɗi diƴƴi. Dañal ari, en ƴewtaki hande mahadi men ndi no mahirten. Accude laabi ndiyam, wasde wiide ene baara ɗo hen, waɗa ɗo ɓalal miir, waɗa hen ciment ha tekka, waɗa hen béton ha tekka, waɗa hen ɓooli ha tekka. Mbaara paddoɗa ɗemngal ndiyam ngal so ari, ay tartoma faya bangge goɗɗo naatoya galle hoddiɓe ma, ndiyam dambo toon ha kuɓeji maɓɓe jana e maɓɓe, ɓe maayo ko an jeeyi sababu. Ɗum waɗi hande ene moƴƴi gure men ɗe ɗe mbaɗa jeunesse dariɗo, kumpitiɗo, taw kadi ganduɗa eɗen jokkodiri e masuŋeɓe men ɓe, aɓe kumpiti nokkuji ɗi, aɓe kumpiti nokkuji tuɗoji diƴƴe. Aɓe kumpiti nokkuji ɗo warango rewata, sabu ndiyam ɓe mbi faytata lawol mum. Way kono dulendu ni. Dulendu faytata lawol mum. Dulendu, kala nde ndu wowi rewde ɗo, ndu rewat ɗo tan. So yiɗi wona duuɓi 100, ko ndu reworu ɗo tan, hay so ndu wayri ndu artat tan. Noon ne ndiyam wayi. Ndiyam faytata lawol mum. Sa baari fayat bangge goɗɗo. So dambima bangge goɗɗo bonnat. So bonni ko an woni responsable. Ɗum noon ne moƴƴi hande, ɓayde hande eɗen jañña koɗale men, eɗen jañña sincunuji men, eɗen koɗoya. Tene ko ɓuri hewɗo koɗoyten hande ko mamiraɓe men ndemanno ɗon. Sabu ko nokkuji tuɗirɗi ndiyam, walla ko nokkuji ilirɗi, so tawi maayo ngo heewi, ha leydi ndi kala heewi ndiyam, ko nden ɗen pooɗe nannata diƴƴe ha heewa. Joni noon so tawi hande dañal ari, a addi maçon mo humpitaki nokku o, mo wona architecte ganduɗo ko foti wawde ñiibde ɗo, mbete leydi ndi ne jogii ñiiɓal tiiɗal wawde tambade o bâtiment, mbete leydi ndi ne jogii hattan, ayi, e tiiɗendi wawde tambade ndi teddendi, mbete oɗo hen nokku o wona nokku diƴƴe gonɗe less bawɗe sofnude kala ko fawaɗo derguito mabba. Sabu eɗen gandi hande heewi ɗo mahaɗa huɓere ma ha gaynuɗa, saaha kala jiya huɓere nde ndero ene mabba. Mi wiyani bildi ndi ko ndero, ene naaɗo woni ene yirba. Waɗi noon ko dowrumaji goni ɗon, lesso ko haydara ala toon, ko dowo waɗa nduf nduf, dowo fewna, lesso ko nduf nduf ɓolo. Oɗon gandi ɗum. Heewi ɗo garɗa e hunde memɗa morñiti. Ndeke firti ko eɗen jogii nokkuji ɗi ganduɗa wona welma koɗa, wona welma maha, wona jeyi mamma, jeyi bamma, gara tan mbiya ɓayde dañi ya wat, ala. Janngo ma rokku probléme. Ene tiiɗi ndungu arata, taw kuɓeji ndergitaaki, walla ɓale njanani. Hanki eɓe nder buuɗam en, en kaaɗiɗo en, ko fati e bangge njanngu ɓale. Yimɓe ndento takkaade ɓale coofɗe. Ɗo ɓe ndento takkaade ɓale miiruuji, ɓale jama, ɓale goɗɗe, jeereji men ɗi, galleji ɗi, nokkuji ɗi, caaleji ɗe. Tawno halkaare ne heen. En njii hannde teyngal manngal, en njii ko kewi to Teyba. Ko ndiyam naate galle he haa heewi, huɓeere nde dergiti. Ɗiɗo mbaasi en pittaali men, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, duwaniimaɓe ɓe. Duwaniima galle caamɓe kala. Nde Joomiraaɗo yurmoto yaafooɓe en yaltuɓe ɗon. En njii ko wayno boyinaaji, diƴƴi keewi haa miiruuji njani, woni e kuɓeeje naani diƴƴi. So en njihii ko wayno hedde Jammel, en njii juma mawɗo ŋarɗuɗo yeeso mum ko ndiyam haa nder. Nokkuuji goɗɗi e goɗɗi ne keewi. En njii ko wayno hedde Labgar, hakkunde mum e Dooji. En njii pam gonno ɗon taƴƴo. Pop koye ɗeɗo diƴƴe. Ndeke diƴƴe nana njokki arde, ɗum ɗo wayini ko faya hono wayata. Ɗum noon ne moƴƴi enen hoɗɓe leyɗele men ɓe, njanngen leyɗele ɗe, paamen, ngannden ɗo no foti waade, no fotaani waade. Arooɓe en peewna ɓe. Alaa ko ɓe nganndi haydara, ko enen nganndi koɗki men. Arooɓe ne peewna ɓe, ɓe ngannda haydara de, ko enen nganndi koɗki men. Ko enen poti wiide ɓe ɗo ko nokku tuɗirɗo, ɗo ko nokku ɓennirɗo diƴƴe, oɗo nokku so diƴƴe ngari ko ni wayata. Ɓe mbaawa ƴetta ɗum peeje mawɗe. Kono kadi e nder gure men he, eɗen njogii hannde won e yimɓe, kala ko weli ɓe ɗum ɓe mbaɗata. Ko so ɓe dañi tan, ɓe njiɗi waɗde, ko waɗi ɓe fof ɗum ɓe mbaɗata. So mbiyaama ɗacce mbedda moƴƴo, joomen ɗaccata. A yiyat joom hannde so ari nder gure men he, tawa miiruuji ɗi potaani. O haanni miir mum ɗo wiya yo haat, o e ɓennini. O haaɗi ɗo foti haadde, o sali haadde ɗon. Taw ko ɓeyduɗa ko, alaa fof ko ɗum nafanma. Nafataama haydara. Waawa wondema hay gambal puccu. Waawa wondema tan hay tan haydara, haydara nafataama. Nde tawno galle faaɗata, faaɗata ko ɓernde. Galle faaɗata, ko ɓernde faaɗata. A dañii ɗo mbaalɗa, a dañii ɗo ñalluɗa, a dañii ɗo mbaɗɗa saren ma, a dañii ɗo mbaɗɗa gambal ma, a dañii to mbaɗɗa huɓeere ma, aan a dañii fof, ciifel ngel ɗo henna ngel, ɗo laawol ɓennata ɗo accu. Accan wuro, accan hoore ma, ngacca nafa kono caloɗa. Eɗen njogii ɗen caɗeele hannde e nder gure men he. Ndaaron hanki galleeji men nder wuro ɗi no mbayi ni, Wonno wona to lotige, wona hunde lotisande. Ɗum waɗi hande no jamanu o waɗi développé ni, kala wuro hande wiyago ne waɗne goudron ngaji e nder wuro mum, wawa wonde. Wawa wonde. A rewa ɗe bedda ha ɓooya tan, naata e galle. Ndewa e bedda ha ɓooya, faata, mbidingel faaɗa, ganda e hoore ma. Ndewa e bedda ko koñuji ɓoli, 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 ɓoli. Koñon, koñon, koñon. So sarani ara ga, aɗa ara ga, sa renay tan on pelɓodirat. Musat. Nde firti. Ko woto mbiyen eɗen gurta kadi, ko gurɗen hanki. Tinnoɗen mbaɗen lotissement ji moƴƴi. Enen Sinthiouɓe. Mbaɗen lotissement ji moƴƴi. Jaɓen yaltinde beddaji. Halfinaɓe wuro ɓe so tawi ɓe ngari, aɓe mballa en yaltinde beddaji. Jaɓen gollondirde e maɓɓe. Jaɓen gollondirde e maɓɓe. Mbasen fiitade becce. Mbasen wiide ko jeyi mama, jeyi mamma, ko jeyi wuro woni ɗon. Sabu mamma ɗo remannoɗo hande, ɗon jiɗɗa hodde, ittu hen ɗo koɗɗa, ko heddi ko wona lawol ɓenna. So tawi won lawol ndiyam ɓennata ɗon, disno anduɓe humpitiɓe, ɗam ɗo hen ndiyam hono ɗam jogori waɗanede. So tawi a baari ɗo, hono jogori waɗanede. Mbete lawol gongol ferete, ɗam dañcoya toon. Walla ala, a waynata ko hay goto, a muɓɓat ha tiiɗa, so ndiyam ari, sokko e galleji janani, jeeya sababu. Neɗɗo yo rento hande wonde sababu ko hefti en ko. Sen jiiɗi ɗo miruji ne jana tan, goto kala koko baari. Mo jiiɗa fof baari ndiyam. A baari, mi baari, o baari. Ndiyam ronka dañude rewi force. Naata e galleji, naata e cuuɗi. Taw toon cukalon ne ɗaani. Taw toon bagasuji bonna, naata e gasɗe, mabbina fosuji, gadda men halkare. Kadi eɗen gandi kotki men kala ko débrouillé. Kuɓeje men pop ko débrouillé. Jiya huɓere terrage taw waɗa hen tan ko 3 millions walla 4. Ganduɗa ko pittali, pittali mbalar toon. Taw ala hay garantie goto. Ko demerde, ko débrouillé. Tuufeje cafani ciment. Ceenal e kaaƴe e ciment safani. Koko waɗa tan débrouillé ha mbawɗa wurde hen. Ɗum noon so tawi ɗum wayini, rento yeyde pittali. Ndentoɗen yeyde pittali. Ndentoɗen yeyde pittali, sabu ndungu ari tan ni, wayini so ɓooyi hono jogori waade. Eɗen ñaagui yimɓe ɓe nde mbattata haqqillaji maɓɓe no feewi ko fate banggue koɗele ɗe, koɗale ɗe. Ɓe mbatta haqqillaji maɓɓe e beddaji ɗi, beddaji poɗɗi yaltuɗi ɗi, mbatten haqqillaji no moƴƴi. Mahdi ndi kadi mbatten haqqillaji no moƴƴi e mahdi ndi maheten ndi. Mbatten haqqillaji kadi aroɓe ne pewnana en ɓe, gandinen ɓe nokkuji ɗi, kalnen ɓe nokkuji ɗi, nokkuji tuɗoji ɗi, nokkuji beeli ɗi, ɗo wonno hanki nokku jinde wuro, hanki ɗo wonno ɗo firno tuufeje, pap eɗen jogino ɗum. Kurjuru waɗa hen, ha moɓɓi seeɗa, taw leso ko yuf yuf, pap kaale, halkaare. Eɗen gandi toɓoli ko gartata, tene kala saha so ɗi ngari, ɗi gardata koye force. Ndentoɗen dañde hen caɗele musidɓe tedduɓe. Ko jiɗɗen ɓeydude e buuɗal men yurmede, ɓayde ko carika, gonɗen koye ndungu. Worɓe hewɓe ene kewi wullitade caɗele, ha tenti ko wayno koɗale kese ɗe, sincanuji ɗi. Jomum so arti, ko ɗanniyanke ɗo wawi iwde kala, ene heewi yidde lorde leɗɗe, lora e galle mum leɗɗe, walla ni o wona ɗanniyanke, koye jooɗiyanke, kono wo lori e galle he leɗɗe, o fewni ɗum ha feewi. Kono so tawi o ruttitima e ɗannungal makko, walla kanko on toppitiɗen leɗɗe o ala ɗon, leɗɗe ɗe keewi ko mayti. Galleji men ne keewi sukaaɓe, worɓe e rewɓe e mawɓe, kono hay goto wona toppittoɗo. So tawi tan wiyama ko o lori ɗe leɗɗe, heddiɓe haaju men ala hen, teni ko enen kala naftorto. So tawi janngo ɓe ɓesni. Kono so jomum ruttima ɗannima, so wona jaggu dosowo walla toppittoɗo, moni toppito kala, koma yimɓe ndewa hen, tinnoɗe jeehe doseɗe, tinnoɗe jeehe toppirɗeɗe, ɗe ndewa ɗon haade maaya. Holko jeeyi sababu rendo men ngo añi golle? Holko jeeyi sababu e nder galleji men he, kala ko kaari jeeyi, heddiɓe ngala hen haaju? so huɓeere mum, goo, so saret e puccu mum, so alaa ɗon, ko noon ngu ñallata dardaade, yarnude alaa, so jawɗi mum nehaaɗi, so baali mum, so beyi mum coggeteeɗi haa wasorde, so tawi kadi woni ko lordi mum walla ni koko faati e bannge lorde leɗɗe mum, geɗe baaɗe noon. So tawi tan ko galle denndal, so tawi baɗɗo o alaa ɗoon, huunde ne tina, huunde waɗande ne tina, jeyɗo ɗum o alaa ɗo. Holko jeyi on sababu? Ɗum ko ɓatukuuji ɗi keɓɗen keewɗi. Firti ko ɓerɗe laaɓaani. Yimɓe ɓe njiɗondira. Gooto kala yiɗi ko yo barkin naftoro, kono yiɗa yo won e laawol wallondire. Ɗum noon nawrata leñol yeeso. So en njiɗi haɓaade baasal, en njaɓat warñude, en njaɓat tampude, en njaɓat yiindirde, en njaɓat nafondirde haa e nder galleeji ɗi kala. O ko waɗata ko, so alaa ɗo yo goɗɗo waɗ ɗum, oto fat haa wiye yo waɗ. Ɗon ko caɗeele mawɗe. Lorde leɗɗe ko nafoore. Haa teeŋti noon banndiraaɓe rewɓe jooɗiiɓe e nder galleeji. Joomum ne jooɗii hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 10. So a ƴeewi duuɓi 10 ɗi o jooɗi wuro ngo pap, alaa bila mo o waɗande mi waɗi ɗum so wona hakkunde barme e leeso makko. Taw ɗoon leɗɗe tati limon ene waawno hejje ɗoon. O lora ɗe, o moƴƴina ɗe. So ɗe njehii haa ɗe ɓesni, o watta yeeyde oon limon, wooda ko dañi heen. Ɓayde ko jooɗiiɗo tan. Kala nde o yehi haa woɗɗoyi, ko innde o yehi. Teni ko joftoowo. So woodi ko waalde ko jamma gooto, o dawta walla o ñalla o hirnda o arta. On waawi toppitaade lordi makko. On waawi toppitaade leɗɗe makko. On waawi toppitaade nambu makko. Won ko waawi toppitaade haa wooda ko woni, haa wonta ko woni, tawne memo e junngo. Ɗum ne kadi, banndiraaɗo debbo jooɗiiɗo ne waawi waɗde ɗum. Fof ene waawi yaltude e leɗɗe. Aɗa yiya neɗɗo ne jogii leɗɗe tati ñamako. Leɗɗe tati ñamako. O sooda heen oto, o maha heen galle, o waɗa heen comci makko, o waɗa heen nguurndam makko kala. Taw ko ɗum tan nde tawnoo kala ko toppirɗaa ko ɗum. So a wii ko ma heewa, nde mbaawa golla, so heewi ndonka waawde reende bona e junngo ma. Seeɗa baɗaaɗo barke ɓuri ko heewi ko alaa barke. Leɗɗe tati ne mbaawi jogaade ma. Lekki ngooti ne waawi jogaade ma. Leggal gootal ñamako ne waawi jogaade ma ñande kala. Dépasse galle ma haa timma. Donc firti ko hannde en njii ndema kesa. Barile hannde ɗe njogiɗen, walla booluuji julɗi ɗi mbatten mbalis. Joomen nannga booluuji ɗi, njaha paggoyo leydi moƴƴiri, njaha to nokku moƴƴo leyɗeele. Mbaɗa e booluuji he, ngadda ndi leydi, mbaɗa heen. Ɓayde leydi men ndi ko mooƴu woni heen, mbaɗa heen dornde haa safa, peewna haa feewa. E nder oɗon bool, joomen lora heen leggal mango. Ko on mango yaha haa jibina, on njii ɗum. Lora heen leggal ñamako, walla leɗɗe ɗiɗi ñamako, ɗe njaha haa ɗe piinda, haa ɗe njibina no moƴƴi, joom ne yeeya heen. Kaani gooto no foti jarata, ɗiɗi no foti, tati no foti. So a woori noon lewru no foti dañata. Ndema hannde ene waawi waasde wonde yahde haa ladde. Demal galle ma ne waawi wonde. Demal suudu ma ne waawi wonde. Sara ma, aɗa waawi ŋarwidde bargal, ŋaɓɓita bargal, ombita ngal, ngal daña ombooɗe ɗiɗi. Leydi moƴƴiri, cafnaandi, feewndi, lora heen ko njiɗɗa lorde heen, aɗa roosa, ene wuura, kuura heen fabiyon, haydara memata ɗum. So nana mum, so salade mum, so légume mum, so fruit mum, ko waawi wonde kala ne waawi wonde heen. Aan aɗa jooɗi duuɓi 10 e nder galle gooto. A buusaani, so a waɗi bila ma haydara a waɗaani. Kono ɗo so a waɗi ɗum, won ko waawi rokkude ma. Ko alay sago noon, njaltinen jiyanɗe men, mbaawen gollaade. Njaltene baasal. Holɗum? Gooto e men kala waawana hoore mum. So a waawani hoore ma saabunde ma, a waawani hoore ma faɗo ma, saha a waawani hoore ma ordonnance ma, ma dañ yawaare usndiinde hakkunde ma e guurdiiɗo ma. Ma dañ yawaare ustiinde hakkunde ma e wondiiɓe ma. Ma dañ yawaare ustiinde hakkunde ma e renndo ma. Aan hoore ma, ma fasno hoore ma, ma jogo ndimaagu waɗande hoore ma. Tawno waɗande hoore mum ne weli. Alaa ko ɓuri welde waɗande hoore mum. Ɗum noon fof koye men yaltata. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen nguddira buuɗal men yurmeende, wiide en tinnoɗen e heblo sukaaɓe Afrik. Ko kalten ɗo ko pap, ya ngara o fof yaltata koye heblo. Haqillaaji ɗi keble, ɓerɗe keble, terɗe ɗe keble, miijooji ɗi keble, fuwa o heble, woni tawhiid o, o heble, o heble haa moƴƴa, keble ɗen no moƴƴi. Ɗum noon yaltata koye heblo. Ɗum woni heblo sukaaɓe Afrik, eeri ɓiɓɓe fulɓe, nottoɗe heblo sukaaɓe Afrik. So tawi njiɗɗa ko soodde tonne ciment, noddu amen. So tawi njiɗɗa soodde ko bargal jamɗe, noddu amen. Tawi njiɗɗa ko addana min camion ŋaaji kaaƴe, walla ciment, walla jamɗe, walla ceenal, walla ndiyam, walla karo, walla peinture, jokkondire amen. Hoto hokka amen mbuuɗ, addu matériel tan. So tawi ngonɗa ko Europe, Amérique, Asie, Afrique, kala ɗo ngonɗa, so yiɗi ko lampaaji njiɗɗa soodde, walla ko fiiluuji kuura, ko njiɗɗa fof, sood matériel nelda amen. Sood matériel nelda amen. Heblo sukaaɓe Afrik nani. Woto tottu hay mbuuɗu, fistin woto tottu, sood matériel tan ngadda. Walla ƴetta maçon ngadda. Wooda ɗo keedanɗa leñol ngol. Wooda ɗo keeɗa. Gooto kala wonɗo waawi heedde. Gooto kala wonɗo waawi heedde. Neɗɗo fof wonɗo waawi heedde. Neɗɗo fof ronkata woode ɗo heedi. Ɗum ɗon gooto kala so woodi ɗo heedi tan, jooni jooni yooɗa. Noon Tuuba waɗi. Tuubaaɓe mbaɗi ko gooto kala wonɗo waawi heedde. Nde ɓe mbanno gooto kala wonɗo waawi heedde, ɓe mbaɗi. Matalibul Fawzayni nan ɗon ko hôpital mawɗo, hannde ko Fuutankooɓe cafto heen. Kala hannde giwɗo Fuuta safto ko Tuuba. Oɗon nganndi ko kaalami ko, analyse uji to mbatton. Nganndi. Ɗum noon, holko sabi en mbatta? Université Ahmad Bamba nan ɗon. Geɗe maɓɓe pop nana e laawol. Ɓe mbaɗi ko holɗum, gooto kala wonko waawi. Enen mbiɗen ko alaa ko mbaawɗen. Kono alaa e sago mbaɗen. Jenngat. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.